fof o wen o mandi ɓoccitiɗo ɓuri hirtinde jawdi makko ɗi fof ko Daoud min kay samandu noon ndin noon jawdi o inirno Daoud aɗen wona ndinna on min kay samanduno mi nawo wongo nodiraɗo oɗo no wiyete Abou Diop Farba en nan ɗo Mohamed Halifa Niassen nan ɗo woɓɓe siidle minen o wi tan yam mbaɗan kam ɓoccir to fayi Daoud ɗo ɓocciti to fayi Daoud ɗo ɓoccir so yiyan Daoud nafatako mo hange noon taski makko fof boni ɓocciti joni natti joɗade e place o so tawi tan ha mi soynimomo e daralo ɓocci noon yiilo e galleji tan ha hande o wawa jabde Daouda majji mo jabru Allah noon Daouda kam yeehi lawol mum Daouda kam wallahi Daouda yehima lawol mum boyo ari assalamu aleykum mbaɗɗa o ko an a arti Dianes an mbaɗa gartuɗa Dianes o joni gartuɗa Dianes a wayno mo wawa haalde ni an so wona bandiyagal gonduɗa an ka bandinde kene an bettimi an mimi arɗo mi mbeɗa yiɗima mi hokkuma ɓerdam mbaɗa kam oɗo ko musɗo mbiya yumma maayi aɗa ane mo gonduɗa ɗo o cukalel gonguel ɗo guel mi anda ko Samba mi anda onon mbaɗi kumon monté onon mbaɗi plan mon an hersin a wano ñagaden tan mi hokkuma 200 000 200 000 wona haalis aɗa haala ka juuti andi ko jinmi jawdam janggo julde mbeɗa yaha eyyi mbima mi hota fontomi de ko jawdam garanmi janggo ko julde mi yaltata ɗo mi nawani jawdi est ce que a nani ko kalanmami ko mi haalnima mami jooɗo de mais jooɗam ndi mi nawtat ɗum de eyyi mi haalnima eyyi jooɗo foftina mbiya kam jooɗo joni a wawi haalde mbaɗa joni ñiiri ma natti musde gila nane men ma ko ran mbiyata kam mawɗo so helsi waɗata ko yawno waɗa kalmen no irto mi haalantata min ɗum mi waƴa ko ɗum addanimi ɗo aɗa andi an wona ni mbaɗa jarani aɗa laawo e doom min mbaɗanni ko lawɗa ko fof affaire amour o ko walla ɓen natti sekkodirde amour an ka bandi jiɗoɗa ko fijirdem a bonnini hoore ma ko jawdam addi kam ɗo ummo hokkam jawdam eyyi aɗa andi min mi haalni mam totte jawdi ma so Allah lamɗo jaaɓi wawi aussi ke caɗele gondumi ɗe e probléme uji gondumi ɗe mi haalante ɗum dabboye mo mbiɗa ɗo Samba Pullo ɗo tawɗa ɗum Samba Pullo ko Fouta itta adda ɗo Samba Pullo noon nder rabuji ko adda pour mo safra ɗum saaha fo hakkille no yo haajam bon hen mbimami holmin hol Samba Pullo holmin hol kanko ɗum addanimi ɗo ko jawdam garami mata an kam a nana ceeno moodi haajam yo bon hen Samba Pullo somo selli somo sellani min ɗum waƴa ko andi ko jinmi jawdam addi kam tottam mbeɗa yaha te ko waɗi ko kadi ɓuuri bonde Samba Pullo nandi hakkille makko heewani wona won goto boy mo ferguidi an hot wallam mbimami mi sohlani ɗum ɗon ko jawdam cohlumi a nanan ko kalmi ko oppanam haala Samba Pullo addani kam ɗo ƴewnam jawdam mbeɗa yaha yawno seeɗa te min jonde addanimi ɗo rokamera accum daro ƴewnam jawdam tan rokamera hokkam jawdam tan rokamera waɗam haala walla joni joni convoque ma gendarmerie ala warte ƴeew wona yi Abou Diop mbi wiyete ko Abou Diop fukka fakkaji gonɗo min concernani mi l'essentiel yam dañ jawdi julde tan wona yi yaltin jawdi ndi gambeɗa ƴeew walla me taxi yo natirɗo min kadi wallatma e taxi eyyi ya ƴeewe taxi noon eyyi moƴƴi mais jawdi ndi jagganam ɗum mbeɗema eyyi mbeɗema yaddo e taxi ndigam o yawta hattade Abou Diop kam fukka fakkata tawi Daouda to gonɗa noon Daouda andu mi tampi
Dawda so tawi ko Mbour gonɗa Dawda artu ayi cogge ɗe fof nani daral ngal fof ami Dawda mi tampi koy est ce que Allah gila tan jaaɗa andu yakaram fof koye ma woni daral ngal fof nana deeƴi jawɗi ɗi fof nana gone souférance innu Allah Dawda tawi ko somon gonɗa noddu téléphone kam mi andoro keɗɗa ɓoccitiɗo innu Allah Allah totnoma jawdi a waasi jawdi innu Allah an ballam wawi mbiya kam innu Allah min nani Allah wawi an balimaɗi wona taw taw wonɗo mo guinnirɗa Farba o nani Abou Diop nena yetto Allah Farba nanɗo Abou Diop nanɗo maître Malick Sall nanɗo kono min won kam fawmi Dawda ala kam wonni ma lafma wayno rompo sa witi kam lafma no rompo Wourossogui min ƴettoma sa ƴattimomo sa witi kam noon mi ƴettomo joni mi ƴettotoma sa ƴattimomo wonni ma mi haaldani ma ayen gonɗa ko guedduma gonmi ko gueddam goyenmi ko mettam mboɗo mooli Allah e rasir muɗum tengar ma won rompo Wourossogui na naare haala men sa witi kam lafma no rompo Wourossogui min ƴettoma sa ƴattimomo sa witi kam noon mi ƴettomo joni mi ƴettotoma sa ƴattimomo yofto an gonɗa bondenede boy an ɓuurimo bondenede min mo wona guiɗe wona ko anani sa ƴattimomo min jaaden lakara ko hal haaju ma gonɗo e mum acce ƴetto ƴetto sa witi kam lafma no rompo Wourossogui mi ƴettoma Dawda artu wayi Dawda mi artu ƴettotoma Dawda sa ƴattimomo mi yofto sa ƴattimomo mi yofto an ko wondima hen yan hunuko ma wagono pistole an kala ko kalmere jaabo ya haaju ma anani tabbiro haaju ma de Seydi Sall Seydi Sall bama de wala ko waɗa Sall bala lomtore ɓuuri gueɗe bama de golli koy tiri titi koy allo boy bay tiri titi koy allo boy bay tiri titi koy allo boy bay tiri titi koy at gay aɗa wawi ɗo natude tel père tel fils merci lamɗo ko tel fils merci félicitations Seydi Sall Seydi Sall koy allo boy bay tiri titi koy allo boy bay tiri titi koy allo maski Badir mi ƴew koto ha toon noon holum haade gedduma on nani ko o code nani mbiɗa code kalis ay nani ay kono heɗo toon kono o haala somo haal ɗum haala toon o code kay Basiru fof addi yo hat o code mi añani hen ɓeɓe mbaɗa e ɓandu sa añani katta ko gedduma ɗum mi añani hen mbaɗa e ɓandu a natta gedda mo mi añani hen Ana serlu tawi moɗi gueɗe mo. repose à paix mbimi ko to kaɗa o code mi añani hen repose à paix sa añani e repose a pe mi repose ma holon heno daro